Assalamu aleykum, assalamu aleykum, chers téléspectateurs de Télé Mbedda. En ngarti émission meɗen mo, émission mo Mamzour King waɗanta mon, émission biyeteeɗo Wuurap. Donc en mbi bonsoir à tous les familles wuurapiennes. Donc en ngarti émission meɗen, donc eɗen mbiya yeeɓiyankooɓe e nde ɓe ngoppanta men haqqe émission meɗen passé. No wanno bruit seeɗa, problème technique gooto min joginoo, won studio, won affaire gooto wonno ɗon e waɗa retour e micro ji amen quoi. Donc wona ɗum e wiide mélomane uji ɗi fof, bonne fête de la musique. Donc yen mbattunima wuuri, tawa eɗen ɓeydi en gustaaki en fait, oɗo sahaa goɗɗo tawa men ɗo. Donc wona ɗum, eɗen jogii ɗo invité meɗen, ko holon foti wonde, jooni jooni ma on nganndu inchallah. Bra. Mi jippaaki hay nde ndawɗa, birwi ki paas, windat mi wowla. Mandar sugo mum to wonno, ticoto aas, bonono ɗum nowla. Yeah, je l'aime à la Assalamu aleykum, bro. Wa aleykum salam, Mamzo, marhaba. Merci pour l'invitation d'abord. Tu vois, mi salmini denndaangal wonande yeeɓooɓe Télé Mbedda. Tu vois, mi salmini moni fof to woni e to woniri, tu vois. Donc, Bra Lion, aka Animal, artiste rappeur, membre du label Shine Boys, et puis voilà. Walla Bra GPS Ghetto. Ouais, Bra GPS woni, mais bon, ex membre GPS Ghetto. Ko wona ɗum ko Bra Lion, donc ene gasa wonde taw public on heftinimo. I, inchallah, jooni jooni ma on nganndu holko woni e dow mum et tout. Donc woni no Bra GPS Ghetto, hannde Bra Lion ɓolo, en jiyata goɗɗum ne sinda en. Donc holko adduno Bra GPS Ghetto haa itti ɗum, watti ɗum Bra Ɓolo? Ouais, Bra GPS Ghetto ko innde instant nde ngonnoomi groupe. Tu vois, ene wiyee GPS Ghetto. Donc, min e Sayre e Zo. Donc, mi salmini de passage sax. Donc, nde ngonnoo Bra GPS Ghetto. Mais entre temps, yeeya groupe o tasi, go fof nane carrière mum solo, donc c'est obligé. Mi itta GPS o, mi waɗa ɗon Bra Lion, Bra Ɓolo, mi jokke Lion o. Mais est-ce que aɗa waawi memande yimɓe holko, hol blef gonnoɗo ɗon haa groupe o naati woodde? Groupe o, bon, groupe o ko, mi wiyata ko finta natti woodde, mais ko distance addi début, est-ce que a faami, fin groupe o. Donc, yeyna benn instant ni natti, groupe o nattini wonde yimɓe tato, wonno ko yimɓe ɗiɗo. Donc, e nder yimɓe ɗiɗo ɓe, gooto natti wuurde Mauritanie, ummiima fayi Sénégal. Donc, woni holo? Woni Sayre. Donc, Sayre yantiri Sénégal, o waɗi toon des années, min mi heddiima ga, ɗum addi ga haa njaltinmi projet solo, ko ɗum oɗon, ɗum tagi ɗum. Est-ce que a faami? Ew. Goɗɗum e goɗɗum yanti heen, récemment, tu vois, goɗɗum haa déborde clash uji njalti heen e geɗe mbaɗ noon, tu vois. Mais début o ko ɗum adduno ɗum ko distance o rek. Mais goɗɗum ɗum ko tawri ɗum. Mais est-ce que e nder musical, par exemple, est-ce que yimɓe ɓe mbaawa liggodaade ensemble, surtout musique men to yaarte hannde ɗo, hay so joomum woni ko États-Unis, goɗɗo on woni e nder Mauritanie ɗo, taw ustaani hakkunde maɓɓe? Parce que pour min o ko jooɗaade gooto yaltita projet muɗum, e taw ko en solo, fotaani addude ceeral ngal et tout. Ouais, fotaani addude ceeral, tu vois, ne waawi wonde, won waɗɓe ɗum ga, won wonɓe na keewi, mais seulement tan, tu vois, entre temps, goɗɗum ne waawi jillude heen de, anda fof no kaaldanmi ɗum ni, est-ce que a faami? E goɗɗum ne waawi yantude heen tan haalaaji les. Mbaɗi ni, mbaɗi ni holɗum? Mbaɗi ko, parce que yimɓe ɓe ne njiɗa anndude ɗum quoi, parce que genre ɓe ngonat caggal groupe gooto, i d'après, donc ɓe supportno ko GPS Ghetto, o finalement gooto fof ɓe carondiri après affaire o ne waɗa ɓe, ne jahla ɓe quoi, en fait. Ouais, ne jahla ɓe, sa yi séparation, est-ce que a faami? Aɗa anndi won séparation ngaji njiyata, est-ce que a faami? Joomum en hay so ceerti aɗa yiide ɗumen, est-ce que a faami? Haydara alaa hakkunde men quoi. Mais yimɓe seertuɓe ma a yiidata ɗumen, a firti ko y a quelque chose wonko woni hakkunde maɓɓe. Tu vois, firti wonko woni hakkunde maɓɓe huunde gooto. Parce que sen ƴeewi ruttaade ko kaalɗa ko, sen ƴeewi par exemple GPS Ghetto, wonno ko trois, nde gooto yalti nde, a toujours gooto on yiye caggal maɓɓe. Hay so yiidetaake e maɓɓe dow chaîne o, mais ene yiide e maɓɓe toujours. Mais pourquoi nde ɗiɗo ɓe ceerti nde après kadi waɗa distance? Donc est-ce que ceertigal ngal waɗde ne waɗi différent? Mais ceertigal ngal firti wonko woni ɗon ne waɗi, Ne waɗi ɗum ɗo, ne waɗi huunde nder. Est-ce que a faami ko waawa, yimɓe mbaawa waɗde semblant. Tu vois, sen certe nder, sen certi no feewiri. Est-ce que a faami, eɗen mbaawi yiideede geɗe ɓe no. Mais sen certi no feewiri, tu vois, en mbaawa waɗde semblant, eɗen ngonda, walla eɗen njalda, geɗe mbaɗ noon. En tout cas, min kam wona noon mbaɗ. Min kam, way, sen ngona sehilaaɓe rek, ngona sehilaaɓe. Donc, en njaldata, en mbaddata haydara, hors de question, mbeɗa jalde ma. Mi jaldata e ma, en ngona sehilaaɓe, a wona sehilaaɓe, mi annda ma. Tu vois, en plus, ken waɗde mi wonta ɗon, mbeɗa waɗa semblant, mbeɗa wiya yimɓe, eyi, ko ni, ko na, haydara alaa, ko min ken waɗde, a wona gaynam, wona sehil ma. Donc, holko yehi haa addi clash uji? Haa addi yaltina clash uji, en fait? Clash uji, instant, les clash, min, je faisais ko riposter. Ko min attaque. An attaquat? Min attaque. Wona an attaque. Eyyi, ko min attaque. Donc, mi riposte. O yaltini morceau, o mema. Attaque o no wayno? Attaque o wonno koye morceau makko mo tourni clip. Donc, nder heen o attaque kam. Min, j'ai riposté avec morceau hyper kit. Ouais, hyper kit. Riposte. Après, o addi morceau goɗɗo. E morceau o, je trouvais ne waɗi des choses, est-ce que a faami, inventé, ne woni nder heen e geɗe bano. E o ngaddu morceau correction. Comme geɗe holɗe? E geɗe nane exactement, mi yejjiri ko haalaji ɗi, puisque nan ɓooy seeɗa, jaafoɗa. Mi yejjiri le ɗum ɗo, mais en tout cas, sa hetti morceau ɗi, ba, walla so mi hettimi ɗum, e mami haalane. Tu vois, ne waɗi des choses, ɗum ɗon ɗen geɗe, ɗum tagi kam ngaddu morceau correction pour corriger ko woni e ngo. Après ça, ko ɗon kañ, mi haaɗi des morceaux, tu vois. Donc, est-ce que aɗa waawi rokkude kam morceau correction en freestyle? Correction. So mi yejjitani morceau o kadi, no wayanno kadi. Way, Allo 3, Bravo Phone, mi invite mi projet, gonngol ko Umzo, légende, respect légende. Ɗum tagi mbeɗa yima reflet, pétas, somo rappuno Galsen, haala ma haaltaaki niveau makko CP. Aɗan waɗa ko mbawɗa, yaltin, neldu min, min mbeddo e poubelle. Ɗum mbeɗa de ko ni wayanno so mi yejjirani. Joni rappeur uji ɗi goni tan ko nder studio ji, et puis joni musique ne weli quoi. Gona nder studio ma, après mo camɗo fof mbinda, et puis so pari même pas bijita couplet ma ni. Non, bon, instant kala, c'est pas quelque chose ko wona geɗe bijeteɗe, puisque ko ɗin instant ko ɗum ressentirta, ko jaltinɗa e morceau ji, ko ɗum sentirta tegde. Donc, sa tegi ɗum, en plus, clash, pour min, clash ga mbiyatmi ko forani wonde projet ni, wa geɗe nanngereɗe ɗen geɗe. Tu vois, ko vite fait, a haala e am, haala e ma, mi jaabima, mi corrige e geɗe ɗe. Parce que après, on passe à autre chose, won morceau ji goɗɗi poɗɗi waɗede en valeur, taw wona clash. Parce que clash ga en ko, pour am ko ɗum tan haɗi, ɗum tan tagi wiyeede rap moƴƴani. Puisque ga en ko action ngaji jaltinte heen nder heen. Ne heewi ko suuri no suurte. Mais caggal, par exemple, walla duttoɗen seeɗa. Gila nden e clash uji tan, min njii Bra, déjà nan Shine Boy. Est-ce que signirɗa e label o ko gila aɗa woni e crew o, walla ko ma gonɗa indépendant puɗɗa yaade toon? Non. Shine Boy ko man jaami toon ko 2020. Boya. Min, mi fuɗɗima wonde indépendant gila 2018. Nden taw GPS, GPS natti wodde. 2018 en ɗen geɗe natti wodde, mi gila nden puɗɗimi 2018, 2020. Mi yaltini projet kadi. A nande. Donc, Shine Boy ɓooyan ko récemment. En plus, Shine Boys ko, mbeɗa wawi wiide wona signature contrat, ko geɗe, est-ce que faami, geɗe momin kalduno. Hemso, c'est mon, d'abord, le gars en jeyɗo Shine Boys o, ko c'est mon pote. Donc, mbeɗa anndi mo, ça fait hannde 11 walla 12 ans. Donc, ko huunde nde min kalduno. Gila so a ƴañi studio ni, voilà, studio ko min kalduno. Parce que faami, so ƴañi studio, so mi ƴañani studio, je serai son premier artiste. Est-ce que faami? Awa nde wi haw tigi Vice o, est-ce que faami? O wi kam, Bra, c'est le moment. Kam tranquille, haydara mi waɗani, mi ala label, mi ala haydara. Donc, let's go. Donc, wona quelque chose de contrat, wona haydara, ko juste promesse wonno, on va le tenir. En plus, c'est la famille, donc. Non. Donc, caggal attaque uji e défense uji, par exemple, en njii won morceau ji ponnoɗo yaltude walla won morceau poɗɗo yaltude, et puis kadi change a natti hayti, en fait. E temps clash uji. Temps clash ko yimɓe mbiwi, donc, hakkunde maɓɓe hankadi déjà koko réglama, et puis ça va quoi. Ah, ok, ok, ok. Ouais, ne wonno morceau ponnoɗo yaltude. Ouais. Mais entre temps waɗi ñukur ñukur less. Mais on ko morceau ma walla ko morceau mo? Bon. Fonno wonde ko réconciliation. Mais wonani, dans la vraie vie wonani rek. No pamminirta ɗum yimɓe? No pammirana yimɓe, fonno wonde koye oɗon démarche woneno. Est-ce que faami? Wonano koye démarche réconciliation, après morceau fewne, geɗe ba noon, tu vois, yalta yimɓe ganda ɗen geɗe. Mais réconciliation humainement o ronki kolde. Ɗum tagi morceau arani. Tu vois, kadi ko minen ɗiɗo réconcilié avant morceau. Ko ɗum woni ko arani. Donc, morceau o onon ɗiɗo ponno wonde? Normalement. Ponno yimdude ɗum? Voilà, normalement. Ko haɗi ɗum arde? Ko haɗi morceau o? Parce que il faut affaire o leera, yimɓe ɓe paama ɗum en fait. Mami leernan ko potmi leernude ko. Gayni mami leernan ko potmi leernude ɗo. Ko mi wawa leernude ko, mi wawa leernude. Donc, ko réconciliation no mbirmami ni, hakkunde amen ne fonno wadde réconciliation. Est-ce que faami? Humainement, taw wona pour wadde son rek pour wiide voilà, haydara ala hakkunde amen, nanani, nanana. Donc, ɗum ɗon fewani. Aw, ko ɗum ɗon fonno ardade, mais manque fewde. Du coup, morceau. Firti ko beldital ngal fonno wonde ko avant morceau o, taw nana hakkunde mon, taw wona wiide tan e morceau o, par exemple, wiide public o ɓurdi ɗum wiide, emin beldi taw nder on ñawi quoi. Voilà, ɗum en fait. Min ko wona baɗo ɗen geɗe. Donc en beltani, en beltani, a wona sehil am, a wona sehil am, a wona gaynam, a wona gaynam. O wona caméra tagata kam wonde ɗo mbeɗa jalde ma walla goɗɗum e goɗɗum e jaldani ma. En gona sehilaɓe donc. Mi wonta ɗo mbeɗa waɗa ma semblant, non, non. On s'aime pas, on s'aime pas, gasi. Et puis c'est pas la fin du monde. Donc, sen duttima, par exemple, en 2018, Bra yaltinino projet goto biyeteɗo Différent. 2020 yaltini projet goto biyeteɗo Vue. Donc, au moment goto min natti yiide projet ji ɗi e nder plateforme uji ɗi. Min natti heɓde hen projet ji. Donc, pourquoi, holko continue e nder plateforme uji ɗi? Est-ce que ko wiide o ko mbaɗnomi ko mi yawi ɗum, mi natti weldemi, après mi itti ɗum, après ko vibes goɗɗo mbaɗanmi, walla ko hol truc on yaari? Ouais, ko kalɗaɗa ko fof nani hen, parce que mami ko mbannomi ko natti weldemi, vibes goɗɗo nani hen, fof natti weldemi, mais d'abord ko action, c'était un choix personnel, tu vois. En plus, goɗɗum ɗum yanti hen, puisque musicalité o change, parce que fami change, puisque Bra gonnoɗo nder toon o, parce que fami e Bra gonɗe projet poɗɗo arde o, wona gotum findirani. Ko ɗum addani kadi en min supprime ɗum noon, tu vois, pour essayer de renouveler image keso. Ne holno pamminirta yimɓe ɓe choix o ɗon, parce que déjà so woni eɗen mbiya mo momti pergitte mum hanki, momtat pinal mum hannde, par exemple. Ko ma njaha ha pina, ganda ko mbaɗanɗa ko moƴƴani. A faami? Walla wonko manquirma hen, donc sa momti ɗum ɗon, est-ce que ala ko bonnantama? Wona ko mbannomi ko moƴƴani. Ne moƴƴi ha maayi. Ne moƴƴi ha maayi. Mais seulement ko mbaɗannomi ko nden ko, il y a 2 ans walla 3 ans, e ko mbaɗanmi joni ko jiida. Ko image jimmi reflétude joni o, e image reflétanmi nden o, wona gotum. Ɗum tagi kam yidde détaché e oto image. Tu vois, ko ɗum rek, na haydara. Ko question de changement de musicalité rek. Donc wona ɗum ɗon, sen garti kalen haala projet gonaɗo e dow mum actuellement. Donc, eɗen mbawi wiide ko projet goto LP1. Mais en avant, min nanano ko album, parce que e nder son uji ma, clash uji, donc a heeɓino weddade en, donc hokkude yimɓe ko affaire o ko album arat. Au final min keeɓi ko LP. E ɗum holno wayi? Bon, annoncé album e nder projet ɗi, ouais, c'était prévu. Ha joni c'est prévu. Donc ɗum ko koye lawol e ran wona quoi. So fami koye lawol album nani yesso. Donc, avant album ne ara, parce que fami on a choisi de sortir un LP, parce que fami long play. Donc pour hennude yimɓe, parce que fami ko Bra joni o, en attendant min gadda album amen. Parce que fami, mais album o ha joni sa sif nan hen, min mbosi ɗum nan hen. Bon, won morceau puɗɗiɗo enregistré ni. Donc, firti ko amen dow mum. Mektoub ɗum ɗo ko premier partie tan. Donc, ɗum waɗi partie. Mais est-ce que ko morceau ji ɗi programme ɗo ɗa pour wadde album ɗi ko ɗin gonti LP long play o? Walla ko on affaire nan banggue ɗum ɗo ko programme? Wona gotum, wona gotum, wona gotum. Ɗi morceau ji pour long play ɗi, ɗin ko ɓooyani, wona noon fof enregistré ko. Wona ɓooyani o fof, y a même pas 6 mois walla comme ça, 5 mois. Donc, wona. Wona kañum. Morceau ji album ɗi won puɗɗi. Pourtant, won ko min nananno seeɗa, no ko seeɗa seeɗa tan de, sur teaser uji tokosi, après no wiye affaire o nan ara. Jeyaaki album, c'est pas prévu pour album. C'est pas prévu pour album. Wona min keɗima tan aɗa wahla. No mi wahlani. En tout cas, wonko yimɓe puɗɗo heɗade. No mi wahlani, aran pour min album e mixtape ene foti sertude. Donc, ko wonno, ko nanan ɗon ko, est-ce que famille, so jeeyi ha on nani ɗum nder projet o, est-ce que famille, firti ko fonno wonde tan koye mixtape, wona e album foti wonde. Tu vois, ko yaltano e extrait ji e geɗe banno, fonno wonde tan koye mixtape o. Pour am min ba, pour amen. Donc, pour amen, foti wonde tan koye mixtape fota noon. Foti wonde kadi pour yimɓe ɓe quoi. Pour yimɓe, normalement, minen propose ɗum, ko ɗum tan foti wonde maɓɓe. C'est normal. Donc, ko wona ɗum ɗon, e nder en jii mbaɗɗa ko LP, yimɓe keewi waɗde ko mixtape, EP, e maxi album, goɗɗe, geɗe goɗɗe, après an gadduɗa long play. Long play, ɓay EP, mixtape en, fof koye domaine goto. Est-ce que a faami? Long play ko, long play tan haali hoore mum ko play goto long. Est-ce que a faami? Comme ça mbawa consommer projet o. Donc, min mbawno innirde ɗum mixtape, mais j'ai déjà sorti un mixtape. Mi yaltini mixtape, mi yaltini EP. Donc, j'ai choisi LP. Donc, pour surtout de gueɗe banno, vu que mi addani album. Donc, yiɗa ruttirade mixtape walla EP. Mais déjà, e nder projet ji, par exemple, aɗa yiya oɗo Dix, ko court, gandanɗa hoore ma maximum de 33 minutes walla woga 45 walla goɗɗum e goɗɗum. Donc, est-ce que projet ma o, donc, a ɗamini ko Dix tour ha holno foti, par exemple? Minute. Normalement, on devrait avoir des 12 ou 13 morceaux comme ça. Donc, cikkumi en jetta 1 heure temps. Cikkumi de, mi wona sûr, mais cikkumi. Firti genre, a waɗi ɗum tan, a waɗi ɗum, a inniri ɗum projet o, mais a ƴeewani affaire nder o. Jaƴƴi. Non, mi ƴeewani, mais cikkumi waɗɗani ɗon. So yettaki 1 heure temps rek, manquat ko seeɗa. Mi waya, ɗum ko hunde nde jeenami. Donc, wona ɗum, holko mbiyata yimɓe ɓe fadde e projet gonɗo arde? Projet gonɗo waɗde Mektoub, bon, Mektoub no pamirta ni, c'est ko destin en français. Pulaar ko geɗe, koko winda, ko déjà hoddira Yalla geɗe ba noon. Donc, c'est quelque chose de, ko ɓuri hewde hen ko bindi goongre gon, quelque chose de réel. Parce que bon, mi so wona min heɓi ɗum rek, no waɗi heɓɓe ɗum. Tu vois, ko geɗe ɗe jiimi, so mi wuurani ɗum tan, goɗɗo wuuri ɗum. Donc, ɗum woni hen. Mektoub woni hen ko geɗe tati. Woni hen ko déception, woni hen ko souffrance, gasnede koye espoir. Tu vois, ko ɗe geɗe tati ngoni e Mektoub. Haydara ala hen déception, est-ce que a faami, souffrance, après espoir. Ko ɗum woni Mektoub. Donc, c'est un projet dope. Mi annda, papa haa ɓe njalta. Ba, pour min ko dope, mais quand même. Yimɓe ne mbaawi fadde hen holɗin featuring aji? Featuring aji, bon, comme kala aɗa haala ɗum jooni pour l'instant. Mamoudou Sow a yantude, mais quand même, mbeɗa anndi ka bandi tawata kam a woodi ɗum ne on ngannduɗaa en, mais quand même. Non, rokku min tan, rokku min walla mi rokka. Wooda ko ndokkumi heen quoi. Sa rokki mi wasde abade, wulto. Walla so min ndokki chance o ya. Chance, voilà. Parce que ne waɗi featuring aji quand même, ne waɗi featuring aji, ne waɗi featuring aji, machallah. Featuring aji guli. Ouais. Waɗi featuring aji. Kaɗa haalde, mais est-ce que sa força ma haalta, aɗa sikki? Hay so mi força, mais bon. Mi annda ne waɗi featuring aji, mbeɗa waawi hokkude hay singo deux personnes, deux personnes. Deux artistes. Non, non, ko deux artistes tan kaɗa. Ouais, ne waɗi morceau, mine Babli Outlook. Il y a un morceau, donc, ne waɗi clip sax, je crois. Ouais, ne waɗi morceau e le nouveau phénomène, woni BBSG. Ouais. Ɗon haaɗi. Ouais. Non, mais ana ɗon kadi ne waɗi cinq ou quatre featuring, je crois. Cinq walla quatre. Donc, wona ɗon haaɗi. Mofta ɗum, Wonane nan ari ay track list o, parce que track list o so wara yaltude toon. Nani hen. Donc, e nder projet o, par exemple, holko attire ma pour innirde mo Mektoub? Comme no mbimam jooni ni rek, ko geɗe ɗe nguurmi, tu vois. Mektoub ko geɗe bindaɗe, ko hoddiro. Est-ce que a faami? Donc, yimɓe ɗo en jogii tendance gooto, yimɓe ko neɗɗo way noon ga, est-ce que a faami? Huunde so hay sinno a gomi Allah tan no ngannduɗaa ni, est-ce que a faami, wonko won geɗe keɓoɗon. Avant aɗa wiya ko hoddir Allah walla tegen hamdulillah, tu vois, ma jogoɗa imagination ngaji kay ɗesɗi yaltude diine seeɗa. Est-ce que a faami? Avant a ɓooya aɗa jotto, mbiya ko hoddir Allah. Tu vois, mais sa ƴeewi projet gila premier morceau, est-ce que a faami? Gasirata koye espoir, fuɗɗirto koye déception ngaji, souffrance uji gulɗi e geɗe mbaɗ noon. Mais wattondirto koye espoir, e espoir noon Allah jogii ɗum. Donc ko geɗe binndaaɗe. So ari a jaɓat tan. Mais est-ce que hol won extrait ji puɗɗi yaltude e avant projet o kene? Sûrement, sûrement. Won puɗɗi yaltude kay. Mais ɗin kam mataw aɗa waawi rokkude min kam, min ngannda kam, min ɗamino ko ɗum ɗo foti yaltude en fait. Bon, c'est que premier extrait o ko soir o décidé ɗol poɗɗo yaltude, waɗi deux morceaux. Poɗɗi wonde premier extrait. Donc ko soir o décidé, mais hakkunde ɗo e nden, puisque 30 juillet, 30 juillet, donc neddi. Min artiste uji mbatti pour émission ngaji fof mi dartin ɗum, parce que kala artiste mo jeeyami, so mi namdima ɗum, wiyatno ɗum ɗo mi suwa parde haalde ɗum, mi suwa parde haalde ɗum. Et puis Ouais, c'est normal, c'est normal. Ben, sa posi kam ɗo, so mi haalnimam ɗo fof, so mi yeehi bannge goɗɗo, hol kala? Kala ɗo ko fof force ɗum. En fait, ala ko kaldirɗa tan ko namdir kala, il faut force quoi. Puisque sa yi hokkama date juuɗe, parce que mbawmi comme joni hokkama un mois, tu vois, ko wawde yaltinde ko nder hen. Parce que mbawmi tel jour jaltina tel hunde, tel jour jaltina tel hunde, tel jour jaltina tel hunde. Donc accar artiste o joue hen, o joue date uji mo hokki ɗi. Mais parfois on kokkat min chance pour arde annonce ɗum e nder émission ngaji amen. Annonce ɗum nder émission, ouais, so wonino ɓadinoma tan pour yaltude. Ko joni janngo en ponno yaltude, mbeɗa wawi wiide ma janngo foti yaltude walla hannde foti yaltude, mais suwa yaltude. Donc nani yeeso, puisque 30, ha en cuwa nadde ha juillet ni, gonnen koye juin. Donc hakkunde e 20 juin walla ɗen geɗe. En tout cas, artiste uji eɓe jogui problème. Goto no wawi waddude ma ɗo émission, après o wima o anda nde o lance date ma, o acca ha kota, après o lance ɗum caggal ma quoi. Non, non, mi waɗani noon. Mi waɗani noon. Taw wax dëgg Yàlla mi waɗani noon. Est-ce que, puisque won ɗum ɗo, won stratégie goto tegaɗo. Est-ce que fami ko hen tan ɓurmi rewde. Est-ce que fami nde foti annonce nde ko foti yaltude nde, ko nden tan yaltata. Nde foti annonce nde kadi ko nden tan foti yaltude. Donc, Donc holno min jogori heɓirde e album o? Est-ce que ko no LP o, est-ce que ko vente mbatta ɗum, walla ko gratuite, walla ko holɗum? Non, wona vente, ko gratuit. Parce que komi sur YouTube, Deezer, iTunes e geɗe ba noon. Les plateformes légales rek. Donc ko gratos, il suffit juste abonda e compte amen, comment dirais-je, chaîne YouTube woni Shine Boys. Paɗa jour o, ɗum wonande yimɓe YouTube. Mais wonande streamoɓe pour Deezer et tout ça, donc même jour yaltata, même jour, fof yaltata koye même jour, donc nakka fadde amen toon tan. Ko fami so yalti tan, voilà quoi. Donc holko mbiyta e faɗoɓe ɗum ɓe en fait? Faɗoɓe ɗum, bon, juste yoɓe keɗ ɗum. C'est quelque chose à écouter, tu vois, avant aɓe juge ɗum vite fait, parce que yimɓe joni ne jogui tendance, est-ce que fami, heɗade projet lawol gotol rek, jomum juge. A wawa, est-ce que fami, walla ko yiɗi ya fam nder monde kañum woni, parce que artiste fof ne jogui monde. Monde mum o, pour pama ɗum, il faut keɗoɗa, kettoɗa. Tu vois, a wawa famde ɗum e, comment dirais-je, e écoute goto. Est-ce que fami, a wawa arde premier morceau zappa, keɗɗa woɗɗe zappa, deuxième zappa. Paama min ko jimmi haalandema ko. Est-ce que fami, ho monde jimmi nawdema, a wawa famde ɗum. Mais heɗ ɗum, au moins laabi tati. Après, voilà. Kalna kam holko woni hen yiyande ma. Mais woto juge keɗɗe lawol gotol, donc nan ɗon ha yalta rek. Donc comme si en jii ko liggino par exemple depuis 2018 faade 2020 à 2022. Donc en jii won projet ji wonno effaci ɗum. Donc o wi ko affaire o change. Après pour confirme ɗum onon walla confirme ɗum. Donc o rokka men freestyle goto. Taw ko dope, hein. Freestyle, est-ce que mbeɗa suusi wadde ɗum? Non, aɗa foti suusde. Mais est-ce que mi haɗa ko? Yo, Ujunnaji ne motive mi jamma e ñalawma feydi sal. Légendaire no Baba Maal, sixième naji no Yero Sarr. Mi wona artiste amateur, mi wona morom rappellement. Label am ne pèse toon, mi gona yimbon bolle puyɗe. E Koser yoɓom xaalis, yoɓom walla Koser watta toon. Xaalis moƴƴen serdat yimɓe, mi jiiɗa yimɓe payma mone. E hul Allah, hul gacce. Amzo, aɗa coolam rek. Joni ɓe jimata, joni ɓe ngona koye charmude rewɓe quoi, jon ɗum mbaɗat quoi. Ah, mi charmude. Donc, parce que o rap wona pour rewɓe. Non, ko charmude, charmude wonno ko gamuji ɗi tan. Amzo, aɗa coolam. Donc, actuellement, hol message gorko beddotoɗa e heɗotoɓe musique e enen cadre ma musique meɗen, par exemple, e holko mbiyataɓe affaire goto ngakkuɗe gandanɗa hoore ma, sen jettima ɗon, eɗen poti rippude ɗon, e ça va aller, hankkadi keɓen won dame guddiɗe, par exemple. Bon, ko juste public o yo waɗ soutenir artiste uji maɓɓe, puisque soutien o no manque de trop. No feewi kay. Yo ɓe soutenir. Sa nani soutenir noon, wona ko ya hokku joomum haalis walla gueɗe mbaɗ noon. Mais yettin gueɗe mum to foti yettade ɗo. Tu vois, yettin ɗum to foti yettade woni partage ɗum o masque, saɗa jogui soutien, waɗe hen, t'es pas obligé pour yidde neɗɗo pour wadde ɗum soutenir. Il suffit rek joomum wawa ko waɗata ko. Parce que wami, sa andi rek an a jogui conviction on wawi ko waɗata ko, hokku ɗum coup de pouce. Parce que fami woni encourage de ɗum, woni partage de ɗum, woni yaade streaming, woni yeɓoyde clip aji mum e gueɗe mbaɗ noon. Hokku ɗum coup de pouce rek, yeeso a yiɗama, wona kanko fansuɗa, ko fansuma fan, goɗɗo fansuɗa. Et puis sa fansi goɗɗo kadi, o warta tagi wiide aɗa fanse o, e o, e o, e belɗan rek, a watta soutenir, na, wona noon watte. Parce que fami hunde ko wawa. Donc, wi rek joomum no wawi, kono a fansani ɗum, ko fansuma, ko artiste ma fansuɗa. Donc, ɓe gacca trop leñam leñam makko. Ɗum kadi ne pénalise yimɓe no feewi. Yo, musique ko musique tan. Tu vois, wona ga jeeyaɗa walla to jeeyaɗa, on s'en fout. Ko rap woni ɗon, donc on s'en fout. Parce que fami gadde ɗum poɗɗon addude. Parce que fami invité poɗɗon invite. Wona jeeya ko ɗo walla ɗum dinani ɗo en rek, farani invité ɗo en ko ɓe poti invité ɗo en. Alors que won wawɓe ko mbaɗata ko nanɗo en. Parce que fami waɗi artiste uji Sarkulle, waɗi artiste uji Jolfu, waɗi artiste uji Sofalɓe. Donc, wona quelque chose à négliger. Donc, ɓe nanga hen, ɓe poussa. E sa fami, ko ɗum tan. Puisque wona ndema ɗo finde ɗo an sa fini an, Bouba ne yaltina projet mum. A wiyat soutenir Bouba. Sehlam an, an mbatta ko woni. Ɗum ko ala, ça n'a aucun sens. An soutenir Bouba ne sohli soutien ma. An tan, imagine min hande somi partage Bouba. Bouba ne sohli soutien min. Bouba holɗum waddata yam? Bouba ko million, milliard uji personne suiva ɗum. Holɗum waddata yam? O anda ka ko Mais pour kanko hewata? Pour kanko hewata? Non. Kay won mo poɗɗa soutenirde nan ɗon, gaynuji ma nan ɗon, walla koreji mon nan ɗon, walla rappeur uji wuuro mon nan ɗon, ɓen poɗɗa soutenirde, ɓen poɗɗa wadde, ɓen poɗɗa partage ande gueɗe mbaɗ ɗon, mais sa wiyat soutenir, mais pour am ko yidditinede tan, wona haydara. Yeah, donc, no winni, ko ma juuɗe ɗiɗi coɗodira nde laaɓa. Donc, yo yimɓe ɓe ballodir, yo yimɓe ɓe jaggodir, surtout yimɓe wonde caggal rap team pour pousde ɗum yo yaa quoi. Donc, wona wiide tan oɗo artiste, wona oɗo artiste, ko rap pulaar o, enen, il faut yimɓe kira, il faut yimɓe puusodira, par exemple, kokkodira juuɗe pour wawde avance. Donc, eɗen mbiya, e yeɓiyankoɓe Télé Mbedda, yoɓe jokku golle, e avant mboɗo waynoɓe, donc holko mbiyata e Télé Mbedda, par exemple? Hol konngol ma e Télé Mbedda? Télé Mbedda ko quelque chose à encourager. Tu vois, ba, gueɗe banni ne manque ɗo en, en plus weeɓani ga, weeɓani. Donc, mbiɗa wiyaɓe force à Télé Mbedda, tu vois. Donc, to ɓe nangui ɗo ko ɗon. Donc, yimɓe kadi yo mbaɗ soutenir pour ɓeydade, est-ce que fami hokkude ɓe doole, hokkude ɓe courage kadi, tu vois. C'est ko ɓe ngoni wadde ko, c'est pas, wona gueɗe beeɓ, weeɓani temps o, est-ce que fami, e renseignement mo ƴeewata joomum pour arde, wona quelque chose de facile. Donc, yo yimɓe mbaɗ soutenir, ko ɗum kalami soutien, yo yimɓe soutenir o woni ko yo yimɓe jeeɓ, partage, est-ce que fami, ɓe jetta to poti yettade ɗo, émission o ɓeydo mawnude, tu vois, wontana men Aaru Mbedda Sénégal, taw enen jogui Télé Mbedda Mauritanie, taw wona émission goto mawɗo, won dow. Et puis, voilà quoi. Yeah, amin. Donc, wonno ko un gars joguiɗo LP goto poɗɗo yaltude, il répond sur le nom de Bralien. Donc, projet makko nana ara, nane lawol. Donc, jooni jooni, ça va aller, ma on keɗo ɗum. O wi mon affaire goto bonɗo noon toon mo haalanta mon actuellement, il faut njahon pour ƴeewoyon ɗum pour mbawon heɓde ko woni toon ko quoi. Donc konngol meɗen cakkitingol e ko wiide yimɓe ɓe yoɓe mballondir, surtout yoɓe mballu télé men, woni Télé Mbedda, pour rokka men motivation pour wawde ƴeewoyde artiste uji goɗɗi e goɗɗi. Donc déjà yimɓe nan namdo, invite kaari, invite kaari, invite kaari, invite kaari, pour mbawen wadde ɗum il faut jahon. Après yimɓe kokkon chaîne o doole, kokkon émission o doole, surtout émission o kadi. A faami? A faami, mboɗo jinggan chaîne o kadi, mi jinggan kadi émission o. Émission il faut rokke doole quoi. Donc yeɓiyankoɓe Télé Mbedda, oɗon mbiya ha saaha goɗɗo, émission ne wayno haaɗi ɗo, fuɗɗima naywude. Bravo.